Haray mi salminii on, miɗo lanndoo si tawii hiɗon e jam. Histoire doguɗo hakkunde aasi on e goreeɓe makko ɓen ko saare maɓɓe wi'eteende Leyfello. Oo ɗoo jiwo ko Aasi o wi'etee, himo jeyaa e ngoo hoɗo wi'eteengo Leyfello. Aasi non, ben makko yaawno feƴƴinde, ko neene makko ne'i mo haa on janɗi. Ɓaa neene makko ne'ii mo haa o wonii jiwo hewtuɗo jommbegol, tawi saare maɓɓe nden fow hino yiɗi mo. Saare maɓɓe nden fow hino weltori mo. Hakke man ko Aasi labaa kon. Aasi hino mari darnde fotunde, himo labaa, himo yotti. Yi'uɗo mo woo hanndindinay ɗum e hoore mum. Si ko a gorko, a hanndindinay mo e ɓeyngu maa. Si ka a mawɗo, a hanndindinay mo e ɓiɗɗo maa. Saare nden fow yiɗi Aasi, hino weltori mo. Tawi yimɓe ɓen hakke man ko ɓe yiɗi Aasi kon, sabu ko o labaa kon, himo moƴƴi jikku. Ko ko Aasi en ɓe arata ñallal, ko ton kadi ɓe arata hirde, si ɓe moorindiray, ko ton kadi ɓe arata ɓe moorindira. Ko non ɓe wondiri e Aasi, ko saare maɓɓe Leyfello. Yehi haa Aasi fewndii jommbegol. Kono non ko ŋalɗinnoo yimɓe ɓen e neene Aasi, Aasi e labeede, e marde darnde fotunde, e yiɗeede, yehi haa o fewndiki jommbegol. Haa nin goɗɗo araali inni hino faalaa mo jommbude. Ko non jokkiri haa affaire on fuɗɗii ŋalɗinde Aasi. O watti kanko tun jooɗaade miijitoo. E hara ko honɗum waɗi? Yimɓe ɓen fow hino yiɗi lan, hiɓe teddini lan, hiɓe weltorimmi. Mi fewndiki jommbegol, haa ni mi yi'aali gorko wi'uɗo hino yiɗi lan, wonaa fii innuɗo hino faalaa lan jommbude. O miijitii ɗon haa o yehi o haalani neene makko. O inni, "Neene, min hino woodi ko ŋalɗinimmi. Ko saare men ɗoo, Leyfello ɗoo, yimɓe ɓen fow hino yiɗimmi, hiɓe teddinimmi, hiɓe weltorimmi. Goreeɓe an rewɓe ɓen, ko ko min arata mooroo, ko ko min ñalletee, ko ko min hiiretee, kono mi yi'aali taw wi'uɗo hino yiɗi lan, hino faalaa lan jommbude." Neene makko inni, "E dewgal ko Alla jogitii. Saa'i nde Alla ñaawi woo, a heɓay jommboowo ma, hara wonaa ko satti." Aasi inni, "E min dey ɗum ɗon hari hino ŋalɗinimmi." Neene makko yewti mo ɗon haa hakkille makko ɗen walti. Jokkiri non, goreeɓe makko ɓen fow hino ƴamee, hino jommbee. Ƴamaaɗo woo hino tolneede, jommbee. Ko non jokkiri haa hay goreeɓe makko ɓen fuɗɗii soondondirde. "E ene an a ŋalɗaali fii oo goreejo men, Aasi? Goreeɓe men buy hino ƴameede jommbee. Ko kanko ɓuri en labeede, ko kanko ɓuri en fotude, ko kanko ɓuri en darnde, en fow hiɗen yiɗi mo. Saare men nden fow hino yiɗi mo. Ko honɗum waɗi kanko haa nin o jommbaaka? Kaa hara ko kanko woni wi'ude yiɗaa jommbeede fewndo ɗoo?" Ɓe watti haalude ɗum, ɓen hara ewa jooni ko kanko woni yiɗaa jommbeede. Maa ɗum hara o yiɗaa sukaaɓe ɓen ko hoɗo men ɗoo. Hara si ɓe arii, hara mo diwini ɓe gite. Hara mo habbii jon jawdi, maa ɗum lanɗo. Haa ɓe watti jooɗaade takko Aasi haala. Haa woɓɓe lanndii, inni, "Enen Aasi, an men wattunori yiili. Ko ko men yiɗu maa fow, saare men nden fow hino yiɗu maa. Mawɗo e paykun hino yiɗu maa. Gorko e debbo hino yiɗu maa. Ko honɗum waɗi an haa jooni a jommbaaka? Kaa hara a faala habbaade marɓe ɓen ara jommba maa, maa ɗum lamɓe ɓen?" Aasi inni, "Min kadi kon ko ŋalɗini on ɗon, min kadi ɗum hino ŋalɗinimmi. Sabu min mi meeɗaa yi'ude gorko wi'uɗo hino faalaa lan. Mi meeɗaa innude goɗɗo mi yiɗaa ma. Mi yi'aali taw arɗo fii an. Min kadi ɗum hino ŋalɗinimmi. Meɗen wi'ude ko an woni raɗaade wonɓe arde ɓen?" O inni, "O'o, wonaa min. Mi alaa hay yi'ude taw." Awa, saa'i on kontini. Woni lebbi, goreeɓe makko ɓen hino ƴamee tun, hino ƴamee tun jommbee. Yehi non haa heddi mo kanko tun e goreejo makko wi'eteeɗo Hawa. On ɗon kadi toraa. Tawi jooni ko kamɓe ɗiɗo tun heddii ko saare ɗon goreeɓe ɓe jommbaaka taw. Hawa kanko kadi o toraa. Ɓaa Hawa toraama, Goro Tooli addaa. Gila ko Goro Tooli addaa ɗon, on tuma yimɓe ɓen fuɗɗii humpitaade. Hawa kanko kadi o toraama. Tawi ko suka wi'eteeɗo Usmaani torii mo. Ɓe watti haalde. E Usmaani torike Hawa, Goro Tooli ƴakkaama. Aasi humpitii ɗum non. Aasi yehi jooɗii miijitii. Inni, "Ene, hara e nder menen goreeɓe ɓen fow, ko min sakkitotoo jommbeede? Hino le ko min ɓuri ɓe ɗi fow. Hilan ɓuri ɓe labeede, hilan ɓuri ɓe darnde, hilan ɓuri ɓe yiɗeede. Ko honɗum waɗi haa jooni min mi jommbaaka? Sukaaɓe yiɗaa lan woni, kaa ɓe ɗaynay lan woni, ɓe inna hiɓe yiɗi lan, tawa ɓe yiɗaa lan. Awa ko waawata wonde woo, wonaa min sakkitotoo jommbeede e nder menen goreeɓe ɓen. Hay si ko honɗum non jari, mi waɗay Kono mi sakkitotaako. Awa, Aasi jooɗii miijitii, ko honɗum e feere o waawata waɗde? Ɓaawo naa o yahay o inna suka yo ar jomba mo. Ko honɗum jooni o waɗata? O heɓi feere. O inni, "Jooni, ɓaa naa mi yahay mi inna goɗɗo hilan faalaa yaa jomban. No goreeɓe am ɓen ariranaa non, min kadi ko non gorko arirantan-mi. Mi yahantaa goɗɗo, ɓaa goreeɓe am hay e gooto meeɗaa wi'ude yo goɗɗo jombu ɗum." Aasi jooɗii miijitii solution ko honno gerdata haa waawa atteede jombeede, hawa goree makko hara naa kanko sakkitaa jombeede. O heɓi feere. O inni jooni, o bonnay dewgal ngal. Kon ko hawatorii ɗon, haa goro ƴakka, laatotaako. Tawi on suka faalaaɗo hawa ɗon, himo mari miññiraawo jiwo mo hewtaali jombegol tawo. Aasi ƴetti haa si yimɓe ɓe yehii ko maɓɓe ɗon hirde, o yaha o jooɗoo takko kun jiwun ɗon, ɓe yewtida. O inna, "Min hiɗa welan-mi. Miɗo faalaa yaade ko mon ñallal, maa miɗo faalaa yaade ko mon hirde. Min ko buy welataa lan." Jiwun kun inni, "E, kono no yaarataa ko amen ñallal maa hirde? Min fow ko ko mon ɗoo min arta min ñalla maa ɗum min hiira." O inni, "O'o, min kadi mi wattay yahude ko yimɓe ɓen jooni min kadi mi ñalla." On tuma jiwun kun inni, "Awa, sa arii ton, jooni haray mi artaa gaa mi habboto ma ton ñallen. Ɓaa ɗum ɗon buy hino yiɗi ɗum ɗon. Saa'iije goo sah, ko min e kotoo tun haray woni ton. Haray neene en alaa ton." O inni, "Awa jooni mi yahay ñallen." Aasi watti yahude ɓe ñalla. Balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Jooni non hino Aasi ko formi kon. Ko bonnugol ƴamal ngal Usmaani ƴami Hawa ngal, ko ɗum woni faale makko ɗen. O immi, o watti yahude ton ñalla. Saaji goo o yaha o hiira. Haa tawi jooni so o tawaama golle neene Usmaani, o wallitoto ɓe. Kala ko o tawi neene Usmaani hino waɗde, o aray o wallitoo ɓe. On tuma tun, jiwun miññiraawo Usmaani on watti noddi, "Neene, jaaja Aasi hino yiɗin-mi. Wo kanko hila wela mo. Wo kanko sah, ɓiɓɓe mon ɓen fow hino wela mo." Neene makko inni, "E, awa ɗon non haray no welan-mi min kadi. Si yehii haa tawii mo fow yiɗi on, mo fow yaata ko mon on, watti arde ka an, inna hino yiɗi ɓiɓɓe an ɓen fow, min kadi haray ɗum no welan-mi." Awa, jokkiri non haa tawi jooni Usmaani watti accutude hakkille e Aasi. Haa ñandere goo, Aasi yehi ñallal, tawi on miññiraawo Usmaani ɗon, o alaa ton. Neene Usmaani alaa ton. O hewti, o hiwri, Usmaani hiwriti. Usmaani jaabi, "Miñan an alaa gaa hannde, neene an alaa gaa hannde, ko min tun woni gaa. Jooni haray yahu haa janngo, araa ñallen." O inni, "Ah, kere ko mi arta ñallugol gaa ko welataa ma?" Usmaani inni, "Oye, hino welan-mi dey, mettataa lan." Aasi inni, "E, awa ñallen. Ɓaa ko goɗɗo mi tawi gaa, wonaa kulli, ñallen." Usmaani inni, "Awa." E nder ko ɓe yewtata kon, Aasi hino hollira e mañerji debbo, hino yiɗi Usmaani, hino faalaa yo jombu mo. Hino haala, kañun si jombaama, ɗoftoray nii moodi mun, dankoray nii esiraaɓe mun, waɗiray nii miññiraaɓe moodi makko ɓen, haa Usmaani convaincu. Usmaani immii, yehi ko woɗɗitii seeɗa, faaminkini ko goɗɗum woni yahande. Woni seeɗa Usmaani inni no naatande goɗɗum ko suudu, yo Aasi habbo mo ɗon. O naati ko suudu, o miijitii. O inni, "E, ndaaraa non, oo ɗoo o jombaaka, himo labaa, o arii haa ko amen ɗoo. Ɗoo mi heɓii tan, mi heɓay feere haalangol mo hilan faalaa mo jombude. Ɓaa ko maɓɓe too, yimɓe hino heewi ton jemma e ñalorma, a waawataa mo noddude inna hiɗa yiɗi mo jombugol. Ɗoo non o arii haa ko amin, mi nodday mo, mi haalana mo, mi haalanay mo hilan yiɗi mo. Si tawii himo yiɗi lan." Usmaani miijitii ton haa hino waɗa hule suusi. Himo waɗa hule suusi. On tuma Usmaani yalti. Inni, "Mi yi'itaali ko wonnoo ɗaɓɓutude kon." On tuma o inni, "Aasi, ndaaraa hino woodi ko mi faalaa ma a haalande. Mi anndaa non si a jaɓanay lan." Aasi inni, "E, ko honɗun haalantaa lan tawa mi jaɓataa?" Usmaani inni, "A, hino metti haalude. Haray ɗoo mi muññoto tun mi haala, kono non hino satti seeɗa haalude." Aasi inni, "Kere ko honɗun?" Usmaani inni, "Jooni mi muññoto tun mi haala. Haray non si mi haalanii ma, yande wata mono, mi jeejii ma wata seytin. Wata ɗun haɗe argol ko amen nani." Aasi inni, "Awa." O inni, "Aasi, min ko yi'ataa lan ɗoo, gila mi yi'u ma, fii maa no ko ɓernde an. Si mi waalike jemma ko fii maa tun mi miijitotoo, sabu mi ndaarii mi tawi ko a neɗɗo moƴƴo. Neɗɗo yiɗanɗo min ko moƴƴi. Miñan an innii woo ɓiɓɓe neene ɓen fow hino wela ma. Mi yi'ii kadi hiɗa yiɗi neene moƴƴa. Ɓaa non gorko hino yiɗi jombude yiɗɗo ɗun, yiɗi banndiraaɓe mun ɓen, yiɗi mawɓe mun ɓen, haray dey min hilan faalaa ma jombude, si tawii hiɗa yiɗi lan. Hara non sattaali e ma nani?" Aasi inni, "Ko ɗum woni maapinde ma? Ɗum wata aanine. Min sa mi haalniino miñan ma, ɓiɓɓe neene ma ɓen fow hino welammi. Alaa hay e gooto mettoowo lan." Usmaani inni, "Awa." Aasi inni, "Si hawrii ko jombugol lan faalaɗaa, wonaa ko woni problème non, ɗum wonaa ella. Sa yehii jooni a torike lan mawɓe an ɓen, ɓe okkete. Te min kadi hila yiɗi." Usmaani weltii, tawi Aasi heɓii ko wonnoo ɗaɓɓude kon. On anndi o deesiɗiino, koreeɓe makko ɓen attotaako mo jombeede. Ko ɗum waɗi haa o formi kofooru ndun, o rewi e miññiraawo Usmaani on, fii yo hewtoy Usmaani. Ko ɗum ɓen tawo sonndu, ko maaro ñaamata, kono ko geenal ndu ɓaarorta. Ko non Aasi waɗiri ɗum. On tuma Aasi inni, "Awa jooni mi hooti, haa janngo mi ara ñallen." Usmaani inni, "Awa jaaraama nani. Mi weltike moƴƴa. Jooni mi imminay mawɓe am ɓen ɓe yaha ko mawɓe ma." Aasi inni, "Awa." Usmaani heddii ɗon hino weltii, hino jala, hino miijitoo, hino inna, "Ee, ɗum ɗoo hara ko goonga. Mi jombay Aasi, mo saare amen nden fow woni haalde fii mum. Hay suka gooto suusaali yahugol haala fii makko ko min jombata mo. Ee, embasi mi heɓii ɗum ɗoo, haray mi weltike." Aasi kañum kadi hino yaha ko laawol, inna si Alla jaɓi. Ɓaa tun a araali haa tawɗaa lan wi'ɗaa hiɗa faalaa lan. Ko ko mi immii ɗoo, mi watti arde ko mon, si innuɗaa lan hiɗa faalaa lan, annda min mi yiɗaa ma. Ko bonnangol ma mi immii. Ɓaa non mi woopaali ma, si mi woopaali ma, a ninsay. Aasi yehi. Woni ɗon balɗe tawi jooni, Aasi yahay ton, Usmaani aray. Usmaani immini mawɓe ɓen ɓe yehi fii naɓugol goro tooli. On tuma mawɓe Aasi ɓen inni, Usmaani hari toranooki goree Aasi Hawa? Ɓe inni, "A, ɗon men faala firtude ɗon. Men waɗa ko Aasi ɗo." Mawɓe Aasi ɓen inni, "Awa, so o waɗi ɗum ɗon non, taw so o waddindirtaa ɓe, ko welduɓe." Hari Usmaani torike Hawa haa tolnaama. So yiltike o firtii ɗo, mi anndaa si ɗum waddataa ɓe. Ɓe inni, "O, ɗum waddataa ɓe. Haray mo kala ko ko arsike mum on woni ɗo yaarata, no gasa ɗum waddataa ɓe." Neene Aasi inni, "Awa." Yehi haa yimɓe ɓen humpitaa wondema Usmaani firtii jombugol Hawa jooni, ko Aasi o woni jombude. Ɗum hewtoyi Hawa. Hawa immi ari haa tawi Usmaani. Inni, "Usmaani, ko ko mon nande ko saare men ɗoo ko non woniri? Ko goonga hara ɓe alaa lan ɗaanidude?" Usmaani inni, "Ko honɗum wonɗaa nande? Hino woodi ko waawɗaa nande ko saare ɗoo hara mi humpitaaki min kadi?" Hawa inni, "A, min dey no woodi ko ŋalɗini mi. Nanii wo goree an Aasi, ko on ɗon faalɗaa jombude jooni. On naɓii goro tooli." Usmaani inni, "Ey, Hawa, mo kala ko faalaa, mo kala e ko faalaa kon. Kono ko Alla anndi ko waɗata. Mi ndaarii mi tawi ko Aasi ɓurani lan waalaade e ɓernde e diike ma an. Haray non wonaa yawagol ma, ko yaa muñño. Si a heɓii gorko goo, haray jaɓu on ɗon jombe. Min mi firtii ko mi wi'unoo mi jombete kon, ko Aasi mi faalaa jombude jooni." Hawa inni, "Ee Usmaan, ɗa suusi lan waɗde ɗum? A hersinay lan hakkunde e goreeɓe am ɓen, a wirtay lan. Ko nii wonɗaa lan wikkorde, araa toroɗaa ɓe tolna, yiltoɗaa innaa jooni naa min faalaɗaa jombude, ko goree am." On tuma Usmaan inni, "A, mi innii ma. Ko Alla jogitii arsike. Mo kala ko Alla ñaawani ɗum ɗon, ko ɗon jombata. Wata forsu, mi alaa ma forsude." On tuma Hawa hucciti inni, "Alaa ella. Si tawii hiɗa anndunoo ko ɗaynugol lan, a haalantaano lan fii dewgal." On tuma Hawa hucciti hino seetini. Himo inna, "Si tawii ɗum ɗoo kadi goree an Aasi jaɓii ɗum ɗoo, e hoore le o humpitike wondema ko Usmaan faalaa lan jombude, haray mi ŋalɗii e goree am." On tuma o immi himo hootude. Ɗum Aasi haynii Hawa no ara. Yaltinkinii, faaminkinii, kañum kadi yaltay woni. Ari fotti e makko. Inni, "Goree, kon to iwɗaa?" O inni, "Goree, goree on wallan. Hiɗa anndi ko waɗɗaa kon. Wuddi na'i roo. Hiɗa anndi ko wonɗaa waɗde kon. Jaka ko monee an wonanɗaa ko saare ɗoo. A jaaraama, a hettay." Aasi inni, "Ko honɗum waɗi?" Hawa inni, "Hiɗa anndi ko honɗum waɗi. Ko an acci haa Usmaani ari torii lan. Goro tooli ƴakka, yiltitaa arɗaa, proposuɗaa mo yo jombe. O ari o inni himo faala ma jombude, jaɓuɗaa. E hoore hiɗa anndi o torikeno lan. A jaaraama." Aasi inni, "Wonaa min dey, min hari mi humpitaaki." Hawa inni, "Min alaa ko mi haalana ma. Saare nden fow humpitoo ko a humpitaaki. Yo Alla yoɓe." Aasi inni, "Min dey mi humpitaaki hari. Kono non ɗum naa ko waddata en non. Min say ko fii ɗum ɗoo waddata en. Wata hulu." Hawa inni, "En tout cas doo ko an anndi." Hawa hucciti. Aasi rewi ɗon direct, yehi haa tawi Usmaani. Inni, "Goree an ko gaa iwri?" O inni, "Hii." O inni, "Ko honɗum waddu ɗon?" O inni, "O lanndi lan sawi ko enen ɗiɗo woni jommbindirde jooni." O wi'i, "Wi'ɗaa honno?" O wi'i, "Min ni eey." On tuma inni, "O'o, min a waddataa lan e goree am. Min, ko oo ɗoo mi wondini nii. Ko oo ɗoo mi woni fijudude. Ko oo ɗoo mi woni yurmondirde. Parce que ko on ɗoo woni jommbaaka taw. Min a waddataa min. Min mi firtii jooni nani." Usmaani inni, "E, ko ɗum wonɗaa lan waɗde? Araa holliraa hiɗa yiɗi ɓiɓɓe neene am ɓen fof. Mi haalana ma innaa naa ella. Yeltoɗaa innaa a yiɗitaa lan. Accu taa waɗan ɗum. Aasi inni, a, ɗum ɗoo ko an anndi. Yahu ndaaraa sa jombay on ɗon. Min non, mi firti, a jombataa lan hankadi. Aasi hucciti. Anndi ko ɗum ɗon Aasi kanko o faalanoo. Usmaani jooɗii aani. Inni, e, ko honno mi warrata ɗum ɗoo jooni? E hino mi haalaniino Hawa, min wonaa kanko mi faalaa, ko Aasi mi faalaa. Aasi arii innii lan, faalaaka lan jooni. Ko honno mi gerata jooni? Usmaani woni ɗon e maapagol. E hino yiltitotaako ko Hawa, ko Aasi ɗaa firtike. Aasi reesirii ɗum ɗon, o bonni. Luttaali ɗum tun, Aasi jokkiri non. Kala ƴamaaɗo, o rewa ley. Ko non o jokkiri haa yimɓe ɓen humpiti Aasi anniye makko ɗen, ko wata goɗɗo jombite ko saare ɗon. Hari non Aasi hino hoolaa, hino yiɗaa, hino respectaa ko saare maɓɓe ɗon, hino teddinaa. Yehi haa ɗum wattaa haaleede. Mawɓe e fayɓe fof watti haalde fii mum. Ɓe fuɗɗii ɗuytitaade e Aasi. Ko non ɓe ɗuytitiri e Aasi. Tawi jooni wonaa buy yaata ka maɓɓe hirde, wonaa buy yaata ka maɓɓe ñallal. Yehi haa yimɓe ɓen ɗuytii. Yehi haa ɓe acci yahugol ton hirde sah. Jooni tawi jooni ko kanko wattata yaltude hirde. So o yaltii hirde, si mo yewtude wonaa fow hettotoo mo. So o lanndike wonaa fow jaabotoo mo. Ɓe jokkiri non haa tawi jooni hay e gooto jaabotaako mo. Hay gooto yiɗataa yo yahu ko maɓɓe hirde. Kala mo o jooɗii takko mum on tigi puusoto. Ɓe jokkiri non, ɓe jokkiri non haa tawi jooni o wonii feereejo. Tawi jooni o hersii yaltugol. Sabu so o yaltii, so o innii ko mooragol, o heɓataa mooroowo mo. Si ko hirde, so o haalii, hay e gooto jaabotaako. So o ɓattike takko goɗɗo, hay gooto jaɓataa jooɗaade takko makko. So o ɓattike takko goɗɗo, on tigi potto. So o arii o jooɗike kanko tun, hay gooto arataa takko makko. Yehi haa tawi o hersii jooni yaltugol. O lutti jooni wonde ko suudu maɓɓe, hara o yahaali hirde, o yahaali ñallal. O jokkiri non, o jokkiri non, o won ɗon balɗe, haa neene makko yurmaa mo. O inni, e boobo an on, a tampii ko wonɗaa ɗoo? Ko ko wonoɗaa waɗde ɗoo? Mi haalanano yaa accu. Wonaa ko moƴƴi nii. Jooɗo muññoɗaa, habboɗaa Alla. A jaɓaali. E hino non saare nden hari no yiɗu maa, hiɓe teddin maa, hiɓe hooli maa. Hannde a gerii ɗoo haa fow hutike ma. Jooni hay gooto yiɗaa ma. Ko an fawi ɗum ɗoo hoore maa. On tuma neene Aasi inni, hiɗa anndi jooni ko no mi faalaa yaa waɗu? Ko yaa immo ɗoo. Yahaa ko njaatigi an, yahaa ko maɓɓe ton. Woniraa ton haa oo problème ɗoo gasa. Haa ko ko yimɓe monani maa ɗoo, ɓe yejjita ɗum iwa ko ɓerɗe maɓɓe. Aasi inni, awa jooni neene mi yahay. On tuma Aasi fuɗɗii mooɓutude bagaasiiji ɗin. O mooɓiti bagaasiiji makko ɗin, o fokkiti. Neene makko inni a waɗoyay doy. Inni sa yehii ton, hiɗa anndi ko ɗum ittu maa ga. Yandi hara a yahaali ton hersinoyɗaa lan ton kadi. Aasi inni neene, si Alla jaɓi ko min wannoo ɗoo ella, mi waɗoytaa ton ella si Alla jaɓi. Waynondiri. Ɓe waynondiri. Aasi fokkiti ko njaatigiijo neene makko, ɓen hino innee Faatumata. Hiɓe mari jiwo wi'eteeɗo Salimatu. Aasi fokkiti, yehi haa hewtoyi ko saare. Tun Salimatu haynii mo. Inni, "Neene, Aasi, ɓiɗɗo njaatigi mon on ari." Neene makko inni, "Honto woni?" Salimatu inni, "Hino mo ɗaa." Ɓe inni, "Awa yaw jaɓɓoyoɗaa mo." O immi o yehi o jaɓɓoyi Aasi. O jaɓani mo donngal ngal. Ɓe ari. Neene Salimatu weltanii mo, lanndii mo fii neene makko, lanndii mo ko hoɗo maɓɓe, tawi ɓe fow ɓe jam. Ɓe hiwrondiri. Ɓe ƴetti bagaasiiji ɗin, ɓe naadoyi ko suudu. Tawi Salimatu hino welti, inni, "Ee neene, a mi heɓii ɗoo kadi mo mi wonda jooni. Heɓii mo mi fijida. Hari ko min tun hila wulɗaa." Neene makko inni, "Awa, wondee ɗoo hara on haɓaali." Tawi non kadi Salimatu ko jiwo labaaɗo, marɗo needi. Aasi woni ɗon, ɓe ñalla ɗon, ɓe hiira. Yehi haa Salimatu watti ƴettude Aasi, yaltida e makko, hiiridoya e makko, ñallidoya e makko. Kala ko Aasi yehi, mawɓe rewɓe, mawɓe worɓe, sukaaɓe, fayɓe, fow hara hino ndaara Aasi, hino yiɗi Aasi. Yehi haa tawi jooni kala ko Aasi yehi ñallal, fow yahay ton ñallal. Kala ko o yehi hirde, fow ko ton yaarata hirde. Yehi haa saare nden fow yiɗi mo. Mawɓe rewɓe e mawɓe worɓe, sukaaɓe e fayɓe fow hino yiɗi Aasi ɗon kadi e nden saare ɗon. Jokkiri non, saare nden hino yiɗi mo, hino weltori mo ko ari ko saare ɗon kon. Hiɓe yiɗi mo sabu ko o labaa kon. Jokkiri non haa tawi on Salimatuujo kadi, suka hino hoɗi e saare takko saare maɓɓe nden, himo innee Aali. On ɗon ko kanko faalanoo jombude Salimatu. Gila non Aasi ari, ɓe yiidaali. Ñandere goo non ɓe fotti. Tawi Salimatu hino wondi e Aasi. Ɓe fotti e Aali. Fottugol maɓɓe, Salimatu hiwri Aali. Aali hiwriti. Inni e wayri yiidude. Aali inni, "Salimatu, mi wayrii ma yiide." O inni, "Eey, hari meɗen mari ɗoo koɗo, ɓiɗɗo njaatigiijo neene an, ko ɗoo arnoo ga. Ko ɗum waɗi hari mi alaa yaltude. Mi ɗuuɗaa yaltude." On tuma Salimatu inni, "Aasi, ko oo ɗoo faalaa lan jombude. Ko Aali o wi'etee. Ko ngoo hoɗo takko hoɗo on amen ngon ɗoo o hoɗi. Ɓaanaa nokku ngootu men wonnoo, ko ɗum waɗi hari mi hollindiraali on jooni arda." Aasi hiwrondiri e Aali. Gila ko ɓe hiwrondiri ɗon non, tawi jooni Aasi hino soynii tun Aali, hino ndaara mo. Salimatu hino peresantude Aali ko honto Aasi iwri, o haalana Aasi kadi ko honto Aali hoɗi, ko honno ɓe yiidiri, jaka hakkille Aasi ɗen fow woniino e Aali. O alaa nande hay ko Salimatu woni haalde. Haa o maƴitoyi. Salimatu inni, "Ko honɗum waɗi? Miɗo haalde alaa nanude." Inni, "No, anndi hari lan miccitaade neene an to, mi acci ɓe ton, ko kamɓe tun woni ton. O inni, awa, a nanii ko mi haali kon? O inni, eey, mi nanii. Awa, yo Alla moƴƴin. Seedi ɗon. Yehi haa ɓaa ɓe seedi, ɓe hooti, on tuma Aasi yehi naatoyi ko suudu waali, hino miijoo fii Aali. Hino inna, e, oo suka ɗoo ko buy labaa. Emba oo suka ɗoo hino darii, oo ɗoo welii lan. Oo ɗoo wonaa ko mi innunoo Usmaan no welammi kon. Oo ɗoo himo wela lan moƴƴa. Aasi won ɗon e miijtagol fii makko haa o inni habbo o yalta, o jinda ko saare nder ton. Ɓaa o fokkiti yaltugol, Salimatu inni, ko honto wonɗaa yaade? O inni, hilan yaade ɗaa, hilan arde. Mi yahay tun mi jinda, mi ndaara min kadi saare nden seeɗa. Salimatu inni, e, awa wata neeɓoy. Aasi inni, awa. O yalti himo jinda tun, o haynii Aali. O yehi o tawi Aali, o hiwrii mo. O lanndii Aali si tawii Aali annditii mo. Aali inni, eey, mi annditii ma. Wonaa an woni koɗo Salimatu en on ɗaa? Aasi inni, eey, ko min. On tuma ɓe yewti ɗon haa Aasi fokkiti hootugol. Inni, janngo kadi a aray ɗoo? Aali inni, ñannde woo mi reway ɗoo. Aasi inni, awa. Janngo kadi mi aray yewten, nani? Aali inni, awa. Ɓe watti yewtirde non haa ɓe haaldi jombindirgol kamɓe ɗiɗo. Yehi haa yimɓe saare nden watti yiidude Aasi e Aali. Ɓe ŋalɗi. Ɓe inni, e, hara ko honɗun wondi hakkunde Aasi e Aali? Ko Aali faalaa jombude Salimatu. Kono ɗun ɗoo waawataa wonirde. Yimɓe fuɗɗi haalude. Haalaa ɗon haa ɓe inni taw si naa ɓee ɗoo jooni woni jombindirde, ɓe firta ko Salimatu. On tuma ɗun haalaa ɗon haa Salimatu nani. O immi, o yehi, o fottoyi e Aali, o lanndii Aali. Miɗo nande goɗɗun hino haalee ko hoɗo amen ga. Ko honno ɗun woniri? Jooni e ɗee balɗe ɗoo fow, yimɓe ɓen hino yiidude ma, an e koɗo amen on. Ko honno ɗun woniri? Aali inni, aha, ari men yewtay tun woni. Salimatu inni, o haalanan ko laaɓi pos. A meeɗaa lan haalande ko wonaa goonga. Haalanan ko honɗun woni hakkunde mon. Aali inni, Salimatu, ɓaa naa yo mi fenane, koɗo mon on welii lan. E hoore mun kadi, men yiiday ñannde woo. Yehi haa sa, men yewtii fii jombindirgol. O jaɓi, min kadi, mi ndaari mi tawi ko on ɗon ɓurani lan labeede, ko on ɗon ɓurata lan welde. Haray lan torii ma yaafuyee, wata seeti. Salimatu inni, aa, ko ko wadduɗen ɗoo fow, ko ko ɓooyuduɗen fow. Hannde ko nii sakkitirɗaa lan waɗde? Ko ɗun ɗoo faalɗaa lan yoɓitirde? Ko halduɗen fow? Awa a jaaraama. Si a annduno non a yiɗaa lan, a yiɗinkini lan, a innataano hiɗa faalaa lan jombude. A accayno lan ɗon. No gasa harayno nii mi heɓiino moodi. Aali inni, a, ko giggol wa'i non. Min alaa hay fus ko mi waawi e giggol. Mi yi'ii mo, mi yiɗii mo. Kan kadi o yi'ii lan, o yiɗii lan. Ɗon jooni alaa ko mi waawi. Ɓaa Alla waɗi en jombindiraali, sakko on hara ko dewgal heletee. Haray dal, si a heɓii faalaaɗo, min doo mi heɓii mo mi faalaa. Haray en yaafondir. Salimatu inni, awa, a jaaraama, yo Alla yoɓe an kadi. O immi o hooti ko suudu himo moni, o hewti, himo duppi. Tun neene makko inni, Salimatu, a arii hiɗa duppi dey? O inni, ko maa mi duppa. Ko mi nani hannde kon, e ko mi yi'i kon, e ko mi haalanaa hannde kon, kala haalanaaɗo ɗun ɗon, il faut on tigi duppa. Neene makko inni, ko honɗun waɗi? O noddi Aasi. O inni, neene Aasi, an iwaa ka mon, araa haa ko amen ɗoo. Min jaɓɓo ma, min werna ma, min teddina ma, min jogora ma wa ɓiɗɗo amen, mi jogitora ma wa neene gooto, baaba gooto an. An tawa alaa hay huunde ko waɗaa, si wonaa yahugol inna faalaaɗo lan jombude on, yo firtu jombugol lan ngol o jomba ma, an a hersaa ɗun? Aasi ugginii hersi. Tawi alaa ko haala. Neene Salimatu inni, e, ko ɗun Aasi waɗi? O inni, ko ɗun o waɗi. Mi yehii kadi yewtidugol e Aali. Aali ne inni, yo mi ɗaɓɓo mo mi faalaa. Kanko o heɓii mo o faalaa. Min non haray ɗun haala ɗuuɗaa ton. Aasi yo hootu ko maɓɓe, si wonaa ɗun mi yaltana on ɗoo. Neene Salimatu inni, ohoy, hewtaa ton. Ɓaa ko ɗun ɗoo Aasi waɗi, yo mooɓutu bagaasiiji makko ɗin, o hewtiroya ko maɓɓe. O jaaraama ɓaa kanko ɗun ɗoo waawata e yoɓude. On tuma Aasi naati, mooɓiti bagaasi mun on. Hino miijoo, e, ko ɗun ɗoo itti lan ko amen addi lan ɗoo. Ko ɗun ɗoo kadi woni lan ittude nattanmi ko amen. E, awa mi hersi. Ko ko ɓe waɗani lan fow, alaa e fuy ko mi yoɓa ɓe si wonaa ɗun ɗoo. Moodi yo mi hersi. Tun Aasi inni, ko giggol. To hari ko bewre mi wonnoo waɗde. Kono ɗoo non, ko giggol. Wonaa min, alaa ko mi waawi. Mi yiɗu mo. Si mi yiɗaano mo, mi haaltaano. E nder ko mooɓitata, o fokkita hootugol. Tawi Aali ariino no darii to, ko ɓe woowi fottude ɗon. Aasi araali haani. On tuma o inni yo jindinkino takko ɗon, haa o ndaara so o haynoto Aasi. O haynii Aasi hino ronndi donkun, hino fokkiti hootugol. O acci haa Aasi muutii. Aasi hino miijoo, hino haala inna. Si tawii Aali hino yiɗimmi, no gasa so o arii ko min woowi fottude ɗon, o tawaa lan ɗon, o hewtay ko Salimatu en. So o hewtii ɓe ñaaɗanii mo, o annday mi hooti. No gasa o jokkitay lan. Himo haala ɗun. Annda Aali hino iwtiri ɓaawo makko hino ara. Woni sa'a tun, Aasi yeƴƴitii haynii Aali darii. Aali inni, e, an ko nii a fokkita e hootugol a haalantaa lan, a wayantaako lan. Aasi inni ɗa anndi goy, ɗa anndi na hoore anniya an woni nattude lan. Ɓe ɗaɗike lan, sabu ko waɗɗen kon. Aali inni e, ko ɗum ɓe waɗi? Ɓe inni ko maa ɓe waɗa ɗum ɗon. Mi felaa ɓe. Kono non mi felaa hoore an ɓaa min kadi ko giggol. Aali inni jooni mi ɗotte a hewtoya. Aasi inni awa. Yehen. Aali jaɓani mo dongal ngal. Ɓe yahi haa ɓe hewtoyi ley fello ko Aasi en. Ɓe hewti. Neene Aasi jaɓɓii ɓe, addani ɓe ndiyan, ɓe yari. On tuma Aali ari haalani neene Aasi, min dey oo ɓiɗɗo mon ɗoo, o yaano to koɗo, ko njaatigi mon. Mi yi'ii mo ton, fii makko welii lan. Mi ndaari mi tawi ko neɗɗo moƴƴo, himo yiɗaa, miɗo faalaa mo jombude dewgal sunna e farilla. Neene Aasi weltii moƴƴa. Inni e booba an on, Emba heɓoyii ko moƴƴi, Emba barki, mi weltike. Ko honno wi'eteɗaa? Aasi inni oo ɗoo ko Aali wi'etee. Min kadi himo welammi. Ɓe inni awa yo baaba, yaw imminoyaa mawɓe maa ɓen ɓe ara. Si ɓe arii men okkay si Alla jaɓi. Nani? Aali inni awa. Immii hooti. Jooni non Aasi haalanaali neene makko ko honɗum itti mo ko njaatigi neene makko to. Ɓe hiwrondirii ton, o inni himo acci ɓe e jam, hiɓe weltanii mo, hiɓe weltanii neene makko. O hewtoyi ton, ɓe jaɓɓike mo, ɓe moƴƴike e makko, ɓe bonaaki e makko. Kono non tun Aasi haali. Sabu so o haalii goɗɗum goo, neene makko amataa no yahude lanndoo ko honɗum waddi ɓe. Kono o haalaali ɗum fow. Neeɓitaali rek, Aali addi goro tooli tolnaa. Ley fello fow humpondiri, Aasi yehi arti, sansoyi jikku, ardi e innuɗo hino faalaa mo jombude. Saare nden fow kadi weltii. Ɓe yiɗiti mo ko ɓe yiɗunoo mo ɗon, ɓe teddini mo, ɓe hoolii mo kadi. Ɓe watti naɓudude e makko no ɓe woownoo naɓindirande. Ɓaa peera on saataama, neene Aasi yehi holliti njaatigi mum. Kono njaatigi maɓɓe kadi haalaali ko honno Aasi ewiri ton. Hiɓe sikkude Aasi haalanii ɓe. Mo kala annda fanki ɗum. Ñande peera on non, neene Aasi yi'aali njaatigi mum. Hiɓe ko nder peera, hiɓe gollude, hiɓe yaha ɓe ara, kono hiɓe miijoo, e, njaatigi an araali haa nin. Mi anndaa ko honɗum waɗi njaatigi an araali haa nin. Haray o nawnu wa jooni. Mi anndaa. Jooni si peera on gasi, mi immoto ɗoo mi yaha kadi, mi ndaaroya mo ko honɗum waɗi. Peera on fuɗɗaa, joŋi bimbi haa kiikiiɗe. Aasi no e jam, yehi ɗon haa jemma. Ko fow ko hirde nden orgi ɗon. Goreeɓe fow hino takko jomba. Fijayɓe hino fija, kudayɓe hino kuda, hiirayɓe no hiira. Neeɓaali tun, Aasi itti ko moorii kon. Fuɗɗii partinde gite ndaara. Woni seeɗa tun o haaci. O fuɗɗii seekude conci ɗi o ɓornii ɗin, seeka ko o fawanoo, tiggaare nde o fawanoo hoore makko nden, sonka, yenna. Inni ko honɗum waɗi? Hay gooto anndaa ko honɗum o woni haacude, anndaa ko honɗum o woni seekude. On tuma Aali ari. Inni Aasi, Aasi ko honɗum waɗi? Nooto lan Aasi ko honɗum waɗi? Aasi alaa haalude. Hino yenna tun. Aasi alaa jaabaade Aali. Hino yenna. Hino partina gite. Aali lanndii ɗon haa wonaali seeɗa tun, Aasi yani faɗɗaa. Ɓe ƴetti Aasi, ɓe naɓi, ɓe walinoyi ko danki. Fow jooɗii hino aani, hino maapii. Peera on mo kala fokkiti hootugol. Yehi ɗon haa Aasi fini. Woni seeɗa tun, o fuɗɗiti yennugol. O fuɗɗii lanndaade ko goɗɗo woo anndaa. On tuma ɓe anndi oo ɗoo, hakkille ɗen sotti. Ɓaa weetii bimbi, neene makko dayi fur, yehi ɗon e karamokoojo hoɗunooɗo takko maɓɓe ɗon. Kono naa hoɗo wooto ɓe hoɗi. O yehi o haalanoyi on karamokoojo ɗon. Fii yo karamokoojo on ar mocca Aasi, fii yo Aasi jayto. Karamokoojo on immii ari, ndaari Aasi. Inni oo, ko waɗaaɗo dabare. Oo non, kala ko naɓuɗon mo ko hoore leydi ɗo'o, si wonaa waɗɗo mo dabare on itti, hay gooto waawataa ittude ɗum ɗoo. Ƴettee mo naɓon ton. Ɗum Aali hayli hoore, fuɗɗii aanude, fuɗɗii wullude. Neene Aasi inni, e, Aali, ko honɗum wullataa an kadi? Kori ko jam? O inni, ndaaron, mi anndii ko honɗum waɗi. Miɗo anndi ko hombo waɗi ɗum ɗoo Aasi. Alaa hay e gooto waɗoowo ɗum ɗoo Aasi si wonaa Salimatu. Ɗum neene Aasi inni, Salimatu hombo? O inni mo neenan Faatumata. O inni, e, ko honno o waawata waɗirde ɗum ɗon ɓiɗɗo an on? Mi njaatigiijo neene makko. O inni, ko menen tooñi. On tuma Aali fillitii ko feƴƴi hakkunde maɓɓe e Salimatu. Ɗum neene Aasi inni, e, ko ɗum ɗoo Salimatu waɗoyi lan ton kadi? Artidon ɗoo o ronka lan haalande. Mi yaha mi yewta hakkunde mon. Fankuɗon ɗoo, o waɗii ɗoo jikku ɗayre. On tuma Aali inni, jooni ko mi faalaa, ko en yahutoroyo neene Salimatu ɓe yaafano en. On tuma neene Aasi inni, awa yehen. Ɓe immii ɓe yehi. Ɓe hewti ɓe tawi neene Salimatu, ɓe hiwrii ɓe. On tuma neene Salimatu addani ɓe ndiyam ɓe yari. Neene Aasi inni, a, ko mon ɗoo men ari. Neene Salimatu inni, awa, sari mon ko tooli. Neene Aasi inni, men aru toragol on yaafuyee, sabu ko feƴƴi hakkunde ɓiɗɗo an on e ɓiɗɗo mon kon, ɓiɗɗo maa on kon. Ko en njaatigi. Mi anndi jaka ko ɗum hanno araa ko peera. Min non ɓe haalanaali lan. Ɓe waɗi jikku ɗayre. E hoore ɗum non, ɓiɗɗo an on, hakkille ɗen sotti. Min yehi e karamokoojo goo. O inni ko goɗɗo waɗi mo. Aali oo ɗoo inni hino anndi hombo waɗi. Wa jooni ko Salimatu waɗi mo. On tuma neene Salimatu noddi Salimatu, inni yo ar. Salimatu ari. O inni, ko honɗum waɗanɗaa ɓee ɗoo ko waɗɗaa kon? Salimatu inni, eey, ɓaa ɓe waɗii lan ko ɓe waɗi lan kon, min kadi mi waɗi ɓe ko mi waɗi ɓe kon. Ɓaa a nanii dewgal ko hakkille. Mo alaa hakkil wondaa e dewgal. Tun neene Salimatu sonkani mo. Inni a haanaano waɗde ɗum ɗo. A du'aaka waɗde ɗum ɗo ɓiɗɗo goɗɗo. Si goɗɗo waɗii ma ko boni, accudu mo e Alla. Wata waɗu mo ko boni. Hombo waɗan ma ɗum? Salimatu inni ko ɓee mawɓe wonɓe e ndee saare yeeso to. Ɓe inni awa yehen haalnaaɓe yo ɓe ittu. Immi ɓe fokkiti. Ɓe yehi haa ɓe ɓattii ko saare. Ɓe hayni yimɓe hino naata yalta, hino jinda nder ton ko hoɗo nder ton. Yimɓe fow hino aani, hino maapi. Ɓe ari haa ɓe ɓatti, ɓe fotti ɗon e goɗɗo. Ɓe inni ko honɗum woni ko saare mon gaa hannde? Yimɓe fow hino aani, hino yaha ara. On ɗon inni a, menen dey, ko karamokoojo o wonnooɗo ko saare amen ɗo. Ko weeti bimbi ɗo, ko on ɗon men tawi goɗɗo hino wari. Men anndaa ko honɗum waddi ɓe. Men anndaa warɗo mo on ko honto yaari, ko honto o iwri. Tun Salimatu nangi hoore. Inni ko ɓe mawɓe ɗo waɗannoo lan. Neene Aasi wulli. Aali kañum kadi fuɗɗi wullude. Sabu non innaaɗo no waawi ittude on, on ɗon maayi. Ɓe inni jooni non ko honno warreten ɗo? Inna a jooni hooten, ɗaɓɓoyen ton solution goo kadi. Ɓaa ɓee ɗo maayi, wonaa fure on waawata en ittande ɗum ɗo. On tuma ɓe immi, ɓe fokkiti hootugol. Ɓe inni neene Salimatu, inteeɓe Faatumata ɓen, jaraa hiɓe hewtoya ko Aasi en ley fello to, tampintinagol. Yo ɓe hootu ɓe jaaraama. Ɓe waɗii ko ɓe waawi kon. Aali e neene Aasi fokkitiri ley fello. Ɓe immi ɓe yehi haa ɓe hewti, ɓe tawi kadi hay gooto alaa ko galle. Ɓe lanndii fayɓe wonɓe ɗon ɓen. Ɓe inni honto Aasi e yimɓe wonnooɓe ɗo ɓen. Ɓe inni on huccutu ɗo tun Aasi yalti dogi, ukkii ko buruure. Hay gooto anndaali ko honto o naatiri. Yimɓe ɓen hino artude. On tuma neene Aasi e Aali kadi jokki kadi. Ɓe yehi ɓe jinni ko buruure. Ɓe ɗaɓɓiti, ɓe ɗaɓɓiti haa ɓe ronki. Ɓe yi'aali, ɓe immi ɓe arti. Aasi ko nii luttiri ko buruure. Sabu honɗum? Anngal waawugol hoore mum. Sabu honɗum? Ronkugol waawugol muññagol. Ronkugol anndugol ko Alla okkata dewgal. Sabu ronkugol waawugol muññagol naadi Aasi e ɗii problemji ɗo fow. Ko non histoire Aasi on luttiri. O jombaama, kono o nafitoraali dewgal makko ngal. Ɓeya fow jombaama, hino nafitorde dewle maɓɓe ɗen. Histoire Aasi on lutti ko saare ley fello. Tawi jooni kala jibinaaɗo njanɗi, weldi e goreeɓe makko ɓen, ɓe haalanay mo histoire Aasi. Neɗɗo wata añan. Neɗɗo yo waawu muññaade. Kala ko heɓi on tigi, yo anndu ko Alla okki mo ɗum ɗon. Wata sabu o heɓaali, yo naadu mo o añande wonɓe heɓude ɓen, maa o immo e bonnangol ɓe. Haray taalol ngol ko ɗo ngol woni haaɗude. Haray si tawii sugu ɗii taali ɗo hino wela ma, miɗo toro ma, ya a abono, layka vidéoji ɗin. Ko ɗum ɗon ɓeydata min courage waɗugol taali goo kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.